Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh e mo on. Musidal e tolodal Fuuta Jallo. Haa hewta Ginenɓe moƴƴuɓe ɓen fow kala ka hikkorɗon e nder aduna on. Haray mi yo mi ƴettu konngol ngol e 3 heures du matin, feƴƴirɗum minti 28. Hannde alkamsa, ñande 1 janvier 2026. Ɓeydondiren e ko feƴƴi kon ka leydi me'en, e ko fewndi kon weetaango hannde. Haray en yi'ii ko tijjinoɗen kon waɗay waɗi. Ɓe ari ɓe ƴettiri laamu ngun pinka. Ɓe faamini ɓe change leydi ndin, ɓe watta ndi leydi moƴƴiri. Ɓe faamini ko lanɗo mo ɓe itti o wonno lanɗo bonɗo on. Ɓe fodi en aljanna aduna. Ɓe yilti hay ɓe tongaaki. Ɓe holli en ñaa maɓɓe on. Ɓe jokki wargol ngo, wargol ko ɓe wonno waɗde kon fewndo Alpha Condé. Parce que waraali en fewndo Alpha Condé ko witti force spéciale ɗi, ɗi o Doumbouya wonno hoore mum. O jannga ko o gollira, o jannga ko o laamora, ko o janngi, beru kon o janngi kon ko ko warira. Ko wargol o janngi. O na laamagol leydi, o na développegol leydi, ko wargol o janngi. Ɓe holli en ko ɓe warooɓe. Ɓe fuɗɗi en warde on to, ɓe wari en haa ɗe balɗe ɗo. Hiɗen jooɗi on tigi gite meɗen ɗe, hiɗen suti ko honɗum ɓe fokkintini. Hiɗen annduno ɓe jooɗoraali immagol. Hiɗen annduno ɓe ka jooɗi ɗon. No ɓe jogorno leydi ndin. Kuuɗe maɓɓe ɗen. Miijooji maɓɓe bonɗi ɗi ɓe woni yaltinde ɗi ñande o ñande. Hiɗen annduno ɓe wonaa fokkutuɓe immaade. Hiɗen annduno ɓe ko doole ɓe jooɗori, ko doole ɓe imminirte. Kono ɗum haɗaali wedditoɗen. Haɗaali ɗaynitoɗen. Ko waɗaɗen kon ila 2010, battan élection ji ɗin. Heɓi 2015 battan élection ji ɗin. Heɓi 2020 battan élection ji ɗin. Ɗum ɗon jannaali en. Ɗum anndinaali en ko yen immo. Préparoɗen. Min noddiri on. Ƴoyre e ɗayre. Yo en immo, jonnindiren juuɗe. Mawɓen peɗen, raɗoɗen ɓe. On salori wa si on sali. Si tawi ko kulol hulirɗon, si tawi ko kulol salorɗon, hare on huli kon daɗata. Parce que kulol ngol, ko hulugol piyeede, hulugol jatteede, hulugol nanngeede soke, hulugol piyaneede, hulugol futteede e sonnaaɓe mum e boobooɓe muɗum jiwɓe, hulugol lancaneede e misal magasin ji muɗum, hulugol raɗeede yaltinee ga leydi mum. Ɗin ɗon fof no fewti on, weetaango hannde. Ɗin ɗon fof no fewti on. Ɓuri hanki. Parce que ɓe huɗaaɓe, hari ɓe golde golle bonɗe. Ko nara no woodi ka hatti. Parce que ɓe anndi ko ɓe ƴoɓiiɓe. Hiɓe anndi ko pinka ɓe jooɗori. Jooni non, ɓe waɗi ga hoore maɓɓe kamɓe, wonde ɓe votanaama ɓe jooɗike. Ɓe waɗi ga hoore maɓɓe, wonde votanaaɗo o woni président jo élu, président jo wonɗo normal. Président jo mo CEDEAO, on organisation fuu fala fuujo, immini yimɓe 120 observateur yo ar tawe ka élection ji. Ko ɗum woni ɓe dagini yo militaire jo immo ƴetta pinka wara, ƴetta pouvoir on, yilto ƴetta pinka jooɗo, yilto ƴetta pinka imposa constitution, imposa yo o votane, hara o immaaki ka jullere, wonta batte makko, ɓe dagini ɗum. Ɗum laaɓani en poyi. On anndi démocratie kon ɗen haalde fii mum, ko ɗaynugol hoore men, ɗaynen jamaa woni wowlugol fii démocratie weetaango hannde la Guinée. Ko ɗaynugol hoore men, ɗayna jamaa on. En anndi ɗum. Haa ɗo eɗen ɗaynde hoore men. Nde woni on ɓe yettude Allah, ɓayri jamaa o yaltaali ka vote. Ɓe holli ɓe faalaaka Doumbouya. Haaju Doumbouya non alaa e ɗum. Miɗo anndi si jamaa o yaltuno welayno mo. Kono fii jamaa o yaltaali hatta o laamoo. Fii jamaa o yaltaali haɗataa ɓe waɗa ko ɓe wowi waɗde kon. Haɗataa ɓe waɗa lancuru jawle. Haɗataa ɓe nannga ɓe, ɓe monanii ɓe, ɓe udda ɓe maa ɓe wara ɓe. Ko fewndo non ɓe watta ɗum. Parce que ɗo haray monanii ke jamaa o. Doumbouya anndi jawle ɗe o sanki ɗen fow. O piɗɗike ndoliri ndin, liƴƴi ɗi ñaami madi on, ko woni ka ndoliri kon. Ɗi moɗaali ndoliri ndin sakko nannga ɗi. Jawle ɗe o lanci ɗen, otooje ɗe o okkitiri, cuuɗi ɗe o okkitiri. Mbattule hoy koy waɗi ko koy waawi kon. Kono ɗum dillinaali jamaa on kawun ton. Ko honɗum addi ba jamaa on dilla? Woɓɓe no wiide ɗo ko ɓayri ko Sellu ɓe suɓi. Ko ɗum haɗi ɓe dilla ɓaa on tawaaka. Gonga no waawi wonde e ɗum. Kono jamaa on tampi, jamaa on weelaama, jamaa on yaali nafa e o laamu soori. Jamaa on yii ko warngo ɓe addi, ko heege ɓe addi, ko tampere ɓe addi, ko nannga soka ɓe addi, ko nannga mutina ɓe addi. Ɗum ɗon non ɓe mutini e leƴƴi ɗin fow. Ka kamɓe Maninka ɓen. Général Sadiba Coulibaly ko hooloraaɗo maɓɓe. Ɓe nanngi ɓe tetti daande mum. O docteur jo, Maninkaajo ko hooloraaɗo maɓɓe. Ɓe yi ɓen ɗon fof daɗaali. Maninkaaɓe yaltaali, araali ka élection. Telen Sigiri to ɗen, ɓe wino ɓe faalaaka yiide électeur jo ton. Ɓe wino ɓe manifesti ton. Ko ɓen non holli ɓe faalaaka mo. Ɓen non wiyaali ɓe faalaaka mo fii ko Sellu ɓe faalaa. Ɓe inno ɓe faalaaka mo parce que ɓe yaali nafa maɓɓe on. Ɓe faalaaka mo parce que ko lorra ɓurani ɓe e mum. Ɓe faalaaka mo parce que o wi'i wonde, e misal, ɓe yalti ɓe voti, ɓe yaltaali ɓe voti, himo jooɗi ka jullere, himo laami. O yi o immaka jullere. Ko wowi militaire si waɗi coup d'état, o ƴetti pouvoir. So falama e misal e présentoyade élection, o ɓortoto tenue on, o wonta civil. Poste président on jonne goɗɗo goo. E nder campagne on fof, wuri o yalta e ado campagne hewtude. O démissionnay. Kono oɗo o fempi ka jullere. Himo fempi ka jullere, himo porti candidat. Himo ƴettude décret ji, o noma yimɓe, o sokkina woɓɓe. O place yimɓe ɓe o andi ɓen wujjanaymo no faalira e wujja non. Nokku ɗum yaaka nder aduna on si wona Lagine. Nokku yaaka. Masibo Allah e jayre meɗen enen jooɗiiɓe ɓen, ñobbi juuɗe meɗen ɗen. Ayni ko woni wadde hoore men, ko waɗi hoore men kon duuɓi 67. Tawi en jotto aynen ɗum ɗon jokka, jokka waɗede hoore men. Ko ɗum marɗen ko yettiren Allah fii yaltaka vota. Yalta vota, yaltaka vota. Ɓe no jogii doole ɗin. Ɓe jogii jawle leydi ndin. Ɓe jogii rewɓe men ɓen. Ɓe jogii ɓiɓɓe men ɓen. Ɓe jogii leydi men ndi. Ɓe jogii Fuuta Jallo. Loppol maɓɓe ko innete hiɗe yiɗi ma en yiɗa. Haaju maɓɓe alaa ɗum. Ilande ma ɗo. Ko ngeɗɗuɗo e men wo si tawi hawranaɓe ɓe seeka hunduko haa ka huƴƴudu. Waɗen honɗum? Wiyen honɗum? Memmini ɗo tawi hawranaɓe ƴetta lowande ɓe lanca ngandi makko ni. Waɗen honɗum? Wiyen honɗum? Ko doole ittata ɓe. Ɗen doole ko nokkel ɗiɗi ɗe mari kadi iwa. Hara no militaire meɗen ɓen, hara ko yimɓe, hara ko worɓe. Ko ɓen yaaɓaama, yaaɓitaama, hersinaama, ɓortaama. Ko waɗi ɓe ko militaire ƴettaama juuɗe maɓɓe. Ko ɓen immotono organise o, hiɓe anndi armée on, hiɓe anndi nder e yaasi. Ko ɓen immotono faccina ɓe, pottina ɓe. Ɓen ko doole faccinirta e pottina ɓe. Wonaa multugol ɓe, wonaa haaldugol e maɓɓe, wonaa négociation. Si wonaa ɗum non, ko enen waɗaaɓe, yaaɓaaɓe, fofaaɓe, ko enen wattata gingil ka ɓernde me'en. Ko enen immoto jonnindira juuɗe, mooɓa peyɗen kisan, formen armée men on, ɓe faccinen ɓe. Fus faccinta ɓe si wonaa doole. Hara mettiti men e yimɓe arooɓe ɓen ka tabta pulaaku ɗo jooɗo e wi'ugol, en yetti Allah, en anndi wonde ɓe mara ko ɓe waawi e ɓaawo lidde jomen o. Si ɓe mara ko ɓe waawi e ɓaawo lidde jomen o, hiɓe jogii leydi ndi, ɓe jogii jawle ɗen, hiɓe fewjude ndi. Hiɓe haldudude e puissance yonɗi arde nokka jawle ɗen. Loppol maɓɓe e ko muybin ɗen. Muyba men kan naɓi en honto? Muyba men kan no jonni en honɗum? Muyba men kan no jonni en yaaɓeede, fofeede, hersineede, raɗeede. Neɓataa ɓe raɗo en ɓe yaltina en Fuuta Jallo. Muyba men kaare ko ɗum ka nafi. On ɗum haray ka nafi. Haa kam ɗo ɗum jooɗi ñobbi juuɗe. Ɗo sikka ko min mursuɗon ɗo wadde. E min, hannde miɗo wooda, janngo ko Allah lam ɗon anndi. Kono ngurndan ɗan ko onon sukaaɓe, ɓe saliiɓe immaade, waɗon gingil ka ɓernde mon. Onon ɓe sukaaɓe, ƴettuɓe, sennduɓe Fuuta Jallo. Waɗi Fuuta Jallo jeɓe jeɓe. Jogiti no mari kañum jeɓal, ngal hiwa. Jogaaki Fuuta Jallo wonde Fuuta Jallo ko horde ngumere. Fuuta Jallo no haana hiweede juuɗe men en fow. Onon waɗuɓe keeri keeri. Menen ɓe ngo senngo ɗo, ma menen e misal ngal diiwal ɗo, ma menen ɗum ɗo, ma menen ɗum ɗa. Yo Allah dandu on, on ninsude ka ninse nafata. Fuuta Jallo ko horde ngumere. Ko dollini mawɓe meɗen ɓen koko ɓe jonnindirdo juuɗe kon, ɓe naɓi, ɓe jonnindir juuɗe, ɓe tokki en ɗan. Ɓe rotti e wootere. Ko ɗuyti doole Fuuta Jallo ɗen. Koko on jokkere en ɗan ɗuyti kon. Koko sortindira koyɗe naati kon. Koko jalfa naati kon. Ko ɗum ɗuyti doole Fuuta Jallo ɗen. Haa no ɓe janforno Alma Boubacar. Ilande ma ɗon. Hannde kadi kaka ngayka Fuuta Jallo woni. Ñande ɗen ɓurtude unaade. Ñande ɗen ɓurtude unaade. Haa weetango hannde. Ɓe mike ɓe wi Fuuta Jallo na enen jeyi. Feƴƴotaako non. Kon marɗen ko mantoren. Kon marɗen ko bungiren. Ko muyba hen ka marɗen. Ko jawdi hen ndi jogiɗen. Honɗum ɗum nafi en? Jawdi ndi ittani mon e wona jawdi. Ko huɓɓitindi jahannama on tigi on, ñande o maayi, ñande o noti waajibi. Ɓaali aduna on ko rewa feƴƴa. En fof en notto ko waajibi. Ñande goo. Nde ñalaande ko woɗɗunde woodi nde hewtata alaa. Yo Allah taw hara ɗo e nden ñande, hara en heɓɓitike golle men ɗen, en heɓɓitike yaadu men ndun, en heɓɓitike e misal ka taw en Allah. Hara en golliri ko Allah arsiki en kon. Ko yamiri en ye waɗ kon jawdi, ko jonni en kon. Ye gollirndi, no surroren, no ɓe men ɓen surrora. No fittiren gonɗi miskinɓe ɓen. No tokkiren enɗan. Hara wonaa no taƴiren enɗan. Hara wonaa no janfondiren. Hara wonaa no lorindiren. Hara wonaa ɗum gollirɗen ko Allah arsiki en kon. Hara tere men ɗen e hakkille meɗen ko Allah lam ɗon luɓi en kon. Hara en gollir ɗum fii tokkugol enɗan. En gollir ɗum fii fottingol hawtuɓe ɓen. Fii yurmingol ɓe tamƴinɗen no jaasi ɓen. Ko jaasi ka Allah, ko on miijiiɗo no mari doole, ronkiɗe huutorde fii ɗoftagol Allah, fii rewgol Allah. Ko on woni jaasuɗo on. On miijaaɗo no jaasi, haray mo yankini, himo ɗofti Allah on. Himo cippirde. Parce que kala mo cippiraali, sorto ka o ñoƴƴaa ɗon. Ko jaasuɗo mo Allah lam ɗon, naadoyta jahannama. Parce que haray Allah no wi'i, si tawi a waɗaama, ko a waawata muññaade, yotto. Si a waawata yottorde doole ɗen, yottor konngol maa ngol. Si a waawata yottorde konngol ngol, awa añu ka ɓernde maa. Si a waawaa ɗin ɗon fof, haray nokku alaa kan waɗeɗaa, si wonaa ka jahannama. Ko ɓe woni naafiqiiɓe ɓen. Faaminooɓe no jaɓi, ko anndi ko jaɓa. Wi'ooɓe accii ka Allah, ko anndi accaali ka Allah. Ko anndi ko kulol maa ko jayre, on tigi acciri. Haray sago Allah sago mum. Haray hannde kadi en anndi si wonaa enen immi formi doole ɗen nokku en fokkita. Haray hannde kadi eɗen ɗo anndude waɗugol mojoboy mojoboy, ñande o goɗɗo no créa mojobum, ɗum naɓata e nokku. An wi'eteeɗo Yusuf Ben Laden, si tawi haray hiɗa faalaa golle maaɗa ɗen yo yi'o. Naatu ka CIFD tornde Allah wonaande waɗeede nden, CIFD no mari branche cippuɗo fii tornde Allah. Wiyetee ɗon secrétariat chargé des affaires religieuses. Ɓen ko du'a e sadaka woni golle maɓɓe ɗen. Ta gooto wi'u jokke soode carte CIFD ɗen, kono are ga, are ga on ko mojobere goo, ko mojoboy, mojoboy, ko galaaɗi na'i, ɗum marchata. CIFD ko organisation état, ka tawata branche ji ɗin fof no woodi. Kala faalaaɗo wallitaade, yo doole men ɗen, yo ɗe won nokku ngootum. On tigi naata e ton, o ƴetta branche, golle ɗe o faalaa waɗde ɗen. An ko tornde Allah e sadaka faalɗaa, ɗum no ka nder CIFD, ar naata. Goɗɗo goo ko, e misal ko art martial o faalaa waɗde, yo ar, branche ɗum no ton. Goɗɗo goo ko sensibilisation ka communication o faalaa, yo ar. Goɗɗo goo ka stratégie militaire o faalaa, yo ar. Laawi ɗin fof no gaa. Jondiren juuɗe on e nokku ngootum. Noddanen huunde wootere nde immoɗen dattoɗen. En heɓay batte. Wano o wiyeteeɗo Monsieur Madior ɗo France, yewto yewtereeji kelɗuɗi. Mo ka CIFD. Mo noddande CIFD moƴƴa. O taw on noddugol nokkeeli ɗiɗi. Nodde nokku ngootum, hawte jondiren juuɗe, gollen golle men ɗe kisan. Kala marɗo ideeji kelɗuɗi, haray ko sago makko ko tooli yo ar. O wernete, o heɓay poste mo faalaa on. Jondiren juuɗe gollen, en mara tan hannde kadi. En anndi wonde communauté internationale on, institution ji ɗin fof, ila CEDEAO, heɓi Nations Unies, heɓi Union européenne, ɓe fof ɓe tambitike ɓe, parce que ko ɓe ɓe faalaa e jooɗo hoore men, maîtrise en enen, maîtrise en pinka, jawle meɗen ɗen, henndooɗe ɓe waɗa ko ɓe faalaa. O yino ɓe woni adirde jawle men ɗen ɓe yaltina. Enen en jooɗoto ɓe sorta jawle ɗen nder Fuuta Jallo ɓe yaltina, ɓe sogga en ɓe yaltina. En jooɗoto ɓe sorta ɗe jawle men Simandu e Nemba ɓe yaltina. Ɓe immoyo ɓe golla uranium ɓe yaltina. Ɓe immoyo ɓe golloya pétrole e gaz naturel ɓe yaltina. Enen haray ko nu aran ɗen. Leydi ndi manta meɗen ari cippiri. Anndanooka e nder sous-région ouest africaine on fof, si wonaa Fuuta Jallo. Fuuta théocratique ko organisa ko juuɗe manta meɗen ɓen. O alaa nokku e nder aduna on. Himo anndaa ka histoire. Europe no anndi mo, Asie no anndi mo. Fof no anndi. Ko enen yawi hoore men. Pottooɓe luttaano gerdaali. E nder naɓidal maɓɓe ngal, ɓe lanndino wonde yo Almaami Umar en naɓu missionnaire ɓe France. Almaami Ahmad Daran. Ɓe immini missionnaire ɓe, nawi ɓe yahi France. Hari ko hollugol ɓe ko honɗum fewndi ka maɓɓe. Ƴetta hakkille maɓɓe ɗen, ndaara si murtinay ɓe. Ɓen holli ɓe ganndal. Ɓe yii ko ɓe yiyata kon. Ɓe arti, ɓe jokki cippiro maɓɓe ngon. Ka ɓe acciti ngo ɗon. Ɓe wi kamɓe, keefeero bonnata diina maɓɓe kan. Keefeero liɓata état théocratique maɓɓe on. Ɓen portooɓe no anndi, ɓe winndi fii men. Ko enen woni, ko enen yawi hoore men. A fewndike kay moɗen. Fewndike kay moɗen, itten koye maccu ko itta koye barke hoore men. Parce que ɓee ɗoo holli en ɓayri ɓe tambita, eɓe jogii ñande ɓe ɓeyde doole ɗen. Eɓe jogii jawle ko ɓe yeenira yimɓe ɓen. Ɓe holli en wonde ɓe fonda immagol e hoore men. Ɓe holli en wonde ɓe jagga en haa ndi tagge. Onon ɗon woniri wonugol maccuɓe haa leydi ndin tagge. Eno woniri yaweede, hersine haa leydi ndin tagge. Eno woniri wonugol boyɗiiɓe ɓe. E Fuuta Jallo, e kon to duɗɗiɗen. Hiɗen anndi ka duɗɗiɗen. Yeɓen juuɗen torɗen Allah yo yaafo en. Onon waɗooɓe tornde Allah ɓen, on mara toragol Allah yo okkor en no waɗen tawo. Ko yo yaafo en bonnereeji ɗi bonnuɗen ɗin. Yo yaafo mawɓe meɗen ɗen, bonnereeji ɗi ɓe bonni ɗin. Yo yaafo en. Toroɗen mo non yo fewnu en. Yo hollu en laawol ngol. Yo yalti en nden niwre nde wonɗen e mum. Ko nden niwre en yaltata e mayre. Torde Allah jooɗagol potta jikkir tun gaynata. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ɓen Qur'an on jippi. Gundooji Qur'an ɗin fof ɓe anndi, Bella Den. Gundooji Qur'an ɗin fof ɓe anndi. Monsieur Majo. Kono ɓe immi ɓe ƴetti kaafaaje ɗen. Ɓe ƴetti laañi maɓɓe ɗin. Ɓe darti heeferɓe ɓen. Pilier principal meɗen on ko formugol doole ɗen. Ɗen doole non formetaake ɓaawo jawdi. Ndin jawdi gooto wi'aaka yo ittu ko waawata ittude. Rewɓe meɗen ɓe hiɓe sali taweede ngo cippiro. No wayi wasi jooɗeede hoore mum on no hawrani ɓe. Rewɓe meɗen ɓen ko ittooɓe mone. Enna Allah on fof, peyji heewɗi ko rewɓe datti waɗi piiro ngon. Benen ko rewɓe datti waɗi piiro ngon. Debbo wonno ɗo reine, hari kanko laami leydi ndin. Europe gaɗen, France ɗo e Allemagne. France ko puissance nucléaire, ko debbo wonno ministre de la défense. Allemagne ko debbo wonno ministre de la défense. Duuɓi heewɗi. Allemagne, première puissance économique de l'Europe. Ko debbo Angela Merkel wonno chancelier on duuɓi 16, mandaaji nayi. So ronkano o pottiti, si o présentino kadi, ɓe wotanayno mo kadi. Rewɓe no gayna goɗɗum, rewɓe meɗen ɓen no sali, no ñobbi juuɗe muɗum ɗen. Ka fijete, ka amete, ka mana mana watte tuyataɓe. Debbo hay gooto ronkata coggu kartal CIFD. Ɓurgal lowɗengal ngal 50 euros. Complet si woni 2 millions ɓe sooday mo. Hiɗen jooɗi, teƴƴini, sali, ko hoore men salanɗen. Mi tori Allah subhanahu wa ta'ala yo on faamu wonde fewndike ka immoɗen. Yo on faamu wonde fii en voti ma, fii en votaali, fii en recensike ɓe jaɓaano wuri e recense. Ɓe pottinino en, ɓe lima en, ɓe no jogiti en tawaaka. E si leader politique jo meɗen, parti mo mantorɗen on, ɓe jaɓaali o recense o. Ɓe suspend on ɗon parti, ɓe wi o tawaaka ka élection. Gamol ngol ka ɗaɓɓutugol laamu, enen tawaaka, en pottinaama. Wo ko en hoɓɓe, en jeyaaka ga leydi. Kono marɗen ko mantore, kono marɗen ko bungel. E yette Allah subhanahu wa ta'ala on. Ɓa min Mody Sory miɗo wuuri. Ko haa hannde tuma ko Allah o nannuɗo. Si on delfiyaami nootike waajibi. Tawi on sortaaki ka luuro ka ɓisa ɗon ɗo. Haray Allah wallaali on. Yo Allah dandu on on delfude. Haa mi nooto waajibi. Haray en jondiraali juuɗe wallindiren sorto ɗon ka on ɗon ɗo. He piiji aduna ɗin fof ko sabu. Allah lamɗo on ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tawnooɓe ɓe mantora jawdi. Ko ɓen Allah lamɗo on jippini Qur'aan on. Ko ɓen Allah suɓi. Ɓurni tageefo ngon fof. Ko dokkal Allah. Wota gooto haɓɓo. O ƴettay ko Allah jonni goɗɗo. Min ko wujjugol jawdi ka gouvernement ji. Wujjugol jawdi d'abord ari ɗo, mi sali. Mi sali naatde ka gouvernement Conté, mi wujja jawdi. Mi sali naatde ka gouvernement Alpha, mi wujja jawdi. Wala ɗum woni haaju am. Ɓe hedditiiɓe fof leader ɓe yetton. Alaa mo wujjaali jawle leydi ndin. Ko ɗum waɗi no gasa. Si tawi tun goɗɗo wujji jawle leydi ndin, tawi jamaa on, ɓayri si jawle ɗen wujjaama, ko jamaa on tampata. Tawi on tampini jamaa on. So en moyke ɗaɓɓugol teddungal, Allah lamɗo jaɓata. Analyse ɗum ran moƴƴuru. Kala wonnooɓe ministre wujji jawle, mantori wujjugol, yalti créé parti politique, nokku ɓe yahaali, ɓe yahata, fii honɗum? Allah jonnoowo jawdi on, jonnoowo laamu on. Allah adduɗo jawdi ndin, o wii ko ndi sende, miskinɓe ɓen fof heɓa, o hawti en jawdi ndin ka leydi me'en. Wujjuɓe ndin ɗon jawdi salii, miskinɓe ɓen heɓa, miskinɓe ɓen tampiri, angal labtaani, angal fayɓe yo janngu, angal ɗate, angal golle. Te miskinɓe ɓen tampiri ɗum ɗon. Goɗɗo tun ɓa Allah waɗi mo e poste, o mooɓani hoore makko. Hay sadaka o ittata. On ko jawle leydi ndin o wujji, ko jawle miskinɓe ɓen o wujji, miskinɓe ɓen wulli, kanko o jali. O yaltata fii laamu Allah jonna mo en. Ndaare ƴettuɓe laamu ɓen fof ka leydi men. Hay gooto ardaali e jawdi. Ƴettuɓe laamu ɓen fof ka leydi men. Ɗaɓɓiri jawdi ndin no ɗaɓɓiri ndi o. Hare waɗɗo ɗum ko hano Alpha, on yii ko hano Alpha yuri ka laamu. Laamiiɓe leydi Lagine ni ila ndi, ila leydi ni, la présidence fuɗɗi e 58. Heɓande ma wetango hannde. Mamadi o ardaali e jawdi. Kono ɓaari Allah no yiɗi mo yo laamu, o laamike. Kono ɓa o wujjiri jawle ɗen no wujjiri ni. O lanci jawle ɗen. Miskinɓe ɓe wulli, on yiyay ko honno yurata ka laamu. Allah hersinay mo, tuƴƴinay mo so yaltina mo ka laamu. Donc, ta gooto haɓɓo, o jatte jeɓal goɗɗo. Jeɓe ɗen ko Allah woni ɗe jonnude. Ko Allah jonnuma ko jaɓu ɗum, weltora ɗum, yetta mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Min Mody Sory ko jawle ɗen mi sali. Mi ƴetti opposition mo mi ƴetti ɗo. Defandugol leydi ndi, defanda honneur Fouta Jallo on, defanda e misal e ndondi meɗen ndin, ko mawɓe meɗen acciri en kon, sadakaaji mawɓe meɗen ɗen, daroɗen fii wota ɗi bonu. Daroɗen fii yo leydi ndin fottu. Mawɓe meɗen ɓe harno fotti leydi ndin fow. Kabaaɓe Kankan ɓen, koliiɓe Sérékori ɓen, Basse-Guinée on fow ko Fouta Jallo nottono Timbo. Hari ɓe mooɓi fow waɗi ɓeynguure wootere. Hiɓe ardi. Ko ɓen ɗoftinooɓe ɓe. Ɓe mawɓe mo wonno ŋana, wano Samudu Touré, ɗoftinooɓe ɓe. Ko wiiɓe no iwe ɓen jooɗi hoore men, ila duuɓi 67 no waɗde sago e men. Allahu akbar. Mi tori Allah subhanahu wa ta'ala on nde hitaande, wona hitaande heyre men ni. Kono ɓayri e misal aduna on fow no jogiti ko changement hitaande, woni 31 décembre. Hara miɗo tori Allah yo nde hitaande 2026 ɗo, wonan en hitaande ka junnete miijo, faamen ko honto ɓoyɗen, ko honto iwɗen, ko honto fewndiɗen, ko honɗum sutani en. Immoɗen ko ɓuri e yaawde. Jondiren juuɗe, hawken hisidu e hasadu. Formen doole ɗen. Pottinen ɓe e hoore men. Ko hedditi ko fof gasay. On tuma, si en pottini ɓe e hoore men, ko hedditi ko fof gasay. En formay armée marɗo doole. Hiwoowo pulaaku ngun kala ka ɓe hikkori e nder aduna o. E golle ɗe jawle leydi ndin, nafa jibinande leydi Lagine ndin fow. Maninka wi alhamdulillahi rabbil alamina. Forestier wi alhamdulillahi rabbil alamina. Sosoɓe wi alhamdulillahi rabbil alamina. Fulɓe naafiqiiɓe ɓe, janfiiɓe en sorti en koyɗe ɓe hersa ɓe ugginoo, ɓanten ɓe watten ɓe ka rimɓe ɓe woni ɗon. Jonnen ɓe ko ɓe wonnoo dogande ɓe haa ɓe ɗaɓɓoya kon. Ɓe ñaama, ɓe haara, ɓe holta, ɓe hoɗa, ɓe ñawndoo, ɓe heɓa ɓiɓɓe wonɓe janngude, ɓe wuura e hoore teddungal, hara gooto yawtaako ɓe. Yo Allah waɗan en ɗum. Hari si mi hewtii ɗon, hari mi tori Allah subhanahu wa ta'ala on. Yo Allah foolin en. Allah en foolu ɓe jooɗiiɓe hoore men. Allah en pottin ɓe ko ɓuri e yaawde. Ko en salo ɓe tiiɗude hoore men ɓura ɗo. E ɓe e hoolorgol mum puissance ji ɗin no tambitiiɓe. Si en formi armée tiiɗuɗo e nangi faccondirgol e ɓe, Puissance ji wonɗi nokkude jawle ka leydi me'en. Ɓe ari ɓe tawi en nanngodiri, ɓe anndi ko enen woni defande goonga. Ɓe anndi ko goonga on tabitata ko juuti, ko goonga on duumoto. Ko enen ɓe wontidata e mum. Parce que so wonaa ɗum, intérêt ji maɓɓe ɗin daroto ga leydi me'en. Faamee ɗum, jonniren juuɗe, immoɗen kisan, gollen gollal ngal. Yo Allah on ballo men. Haray en foolay, inchallah. Yo Allah waɗu barke e onon kakaraaji immiiɗi datti darii ɗin. No cippirde jemma e ñalawma. Allah yon taƴi kutta, Allah ta kutta ƴoye mo. بحرمة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.